E Alpha Jon, haray ko diiwal ngal imminimmi haa ko mooɗon. E haray no woodi ko ɓe hulliti e an. On tini ko aduna ɗo jooni. E sofaasi naangen ko nge woni hulde kon no tiiɗi. E ko wona aaweede kon alaa e moƴƴude. Kulle ɗen kadi on tini hino maayira ni. Jooni haray men anndaa ɗum ɗo ko sabu honɗum. Caaɗi ɗin kay hino ɓeeɓira ni. Jooni haray men tawi yo men hewtu ko mooɗon. Men hullito e mooɗon. Sabu haray ko onon woni ɗo yeesooɓe ɓen. Jooni haray ɓaati ko onon ɓuri en feere. Haray ko yon wallen e muɗum Alpha Jon. Ko ɗum Alpha Jon. E Farba. Naamu lanɗo an on. A woli gonga ma. Si goɗɗo acci ko woni wo. Naamu. O acci ko tawri mawɓe mum ɓen kon. Naamu. Hara o naati e nder bolol majjere. Wallahi no laaɓi. Subhanallah. Allahu akbar. Ɗum weli lan ko yimɓe wulliti kon. Naamu. Sabuna aduna ko fendi ɗo hulɓinike. Wallahi. Mo acci ko duwa ka, mo acci ko duwa wadde. O lansi ngo laawol ɗon wallini telen to. Naamu lanɗo an. Ko laawol, o naata e nder laawol bolol mayde. Wallahi. O acci ko mawɗo mum waɗi. O naata e nokku goo. Ko heɓi o ɗaɓɓu. Wallahi. Awa hannde ko fewnden ɗo ni. Eyyo. Yimɓe ɓen a yeggitino jikkuuji mawɓe men ɓaawo ɗo. Itti ka ɓornateeri. No laaɓi. A fotta e sonnaajo hannde a suusata yon fondu. Wallahi lanɗo an. No hulɓini. Nelaaɗo nani acciri en. Allah nandi. So yii sonjaaji ɗin ɗuuɗi e saare nde. Naam. Ko sifa ɗi piiji ɗo. Wallahi. O reenoto e majji. Goɗɗo reenoto si Allah walla mo. Wallahi. Fala ya hollitan ɗum mawɓe saare nde. Naam. Mo ɓe wattana yila e ɓiɗɗo mum. Eyyo. Wattana yila e boneeji ɗi. Haray ko ɗum. Boy accitino ko mawɓe man ɓe jokkuno ɓaawo ɗo jokki goɗɗum ngo. Naam. Haray ɓe duwa reenaade. Eyyo. No hulɓini. Eyyo. Naam. Haray on tini Farba. Haray no woodi haray faalaaɓe lanndaade. Haray si wono ga, haray no waawi lanndagol. Awa, haray miɗen faalaa lanndaade Farba Ceerno en seeɗa. Naam. Honɗum e action woni ko mawɓe amen ɓaawo jokkunoo ko men acciti, wallon men no men hettira laawol, sabu men tampii. Naam, Alpha Jon, ɗum ɗo ko lannda mo. No watta en fof kadi mo wallon men, men yi'a laawol. Naam. Eyyo. E haray ɓe maaki ɗo ko duwa. Eyyo. Mi weltanike ɓe moƴƴa. Eyyo. Haray jamaa yo wattan yila moƴƴa ko wonɗe yewtude ko. Ɓe woli kon ko haqiqa. Mi weltanike ɓe moƴƴa. Naam. Sabuna, Eyyo. Lanndal ngal ɓe addi ngal, ngal haani ko ngal firte jamaa fof annda. Awa, ganndal ngal ɓaawo ɗo e fendo ɗo, wonaa gootum, fof no suti. Kono mawɓe men ɓen ɓaawo ɗo, a nanata hito jimbeeru. Eyyo. Naamu. A yiyata sonnaajo no ɓorti no wirti. No laaɓi. Nguya alaa, penaande alaa. Eyyo. Ko Nelaaɗo wi'i kon, ko ɗum ɓe jokki. Ko goonga. Ko ɗum na meere Allah ɓantay ɓe. A faami ɗum? Eyyo. Hara jamaa no weltana moƴƴa. Ɓe duwa gollitirde ko mawɓe ngacci kon. Faala ya hultanan ɗum jamaa on. Naam, Farba. Jooni. Toole lanɗo an on. Awa on nani jamaa. Haray ko onon imminnoomi ga. Haray en ari haa ko Alfaajo en mi yottini. En fof ɗen jenti ko Alfaajo on maaki kon. Haray non ko nanndude meɗen. Haray on nani ko woni addude ɗi piiji. Haray ko yen moyto e majji. Haray wota en waɗu piiji haɗaaɗi ɗin. On tini, si a waɗi ko Allah haɗi kon, haray ko an sonji hoore maaɗa. Haray non ɓaati wona juutingol haala. Farba. Naam, lanɗo an on. Ɓe jiɓinan ɓernde. Eyyo. Ɓe ndan jiɓike fes. Naam, lanɗo an on. Mi yii ka diwal ɗo ko welal ni. Eyyo. Hoore nde yewtere nde yewtuɗen ɗo jooni. Eyyo. Inchallah. Naam. Mi ndaaray no ƴettira feere mum. Kisan, lanɗo an on. Ila hannde. Eyyo. Kala ko nanɗaa ɗo hito Jimbeeru. Eyyo. Foti yantaake haaju mum on. Naam. Sariya fawete hoore makko. Eyyo. Ila hannde. Kala nangira ɗo debbo jombaaɗo. Naam, lanɗo an on. Hara mo fellitani hoore makko ko jombaaɗo. Eyyo. Ko sariya o rewte hoore makko. En anndi sariya l'islam on ko l'islam on liɓi hoore muɗum. Eyyo. Fof mba jaka ɗum. Naam. Woti ko fileteɗo han o maaya. Eyyo. Ɓe waɗa ɗum. Kala nanngaɗo no wujjude hoɗo ngo. Naam. Sabu na ɓe lanni dammi yimɓe ɓen e nayi ɗin. Naam, lanɗo an on. Ko goonga. Ɓe gayni en sonjude. Si o ndaaraama o tawaama ko wujji ko no yoni, o taƴire junngo. Eyyo. Ko njader nde waalo to. Naam, lanɗo an on. Haa mi nana ɗon par, woti hollita lam. Ko goonga. Inchallah. Naam. Haray ko ɗum ɗon mi mari ko mi holta jama on ɗo. Nanaama lanɗo an on. On waawi toolaade. Mi yiɗaano toolaade ɗo. Toole. Toole. Awa yo jama. Haray on nani jama. Haray ko yewta ɗo kon ko nanunde meɗen. Haray jooni mo kala no waawi yiltitaade ko jama mum on hollita ɗum. Haray wallitoɗen Alfaajo on e hoore ko ɓe holliti en kon. Haray ko nanunde men. Haray si Allah on newni jaɓi, en saa'i kadi. Wassalam. Alfaajo on ko non. Naam. Weltike moƴƴa. Eyyo. Nani ko wulla. Naam. Haray yo Allah addu en ɗo han ɓooya juuɗe. Amiina, baaba. Weltanike jama o. Ah, jippoto ɗo landude? Way jippoɗen ɗo landude. Ok, na en landude. Ah, pas problème. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Aleykum salam. Ah, on jaaraama. On jaaraama. Ah. Alaa ga? Jam tun. Jam tun. Kun paykun ɗo on landaade fii siɗɗo ma. Kun paykun ɗo? Aw. Naalaa ga? Eyi, naalaa toon. Alhamdulillah. Aw, ni. Ah, ok. Ɗan laɓɓutude ɗo yaayiraaɓe an, maaketeeɓe Ayi Baylo. Ayi Baylo. Naam. Ah. Min ɗo ko Ayi Baylo mi wiyete. Ah, ok. Naalaa ga? Eyi, naalaa toon. Alhamdulillah. Aw, ni. Ɗon anndi lan seeɗa? Mi annditaali yo neene. Ok, ko ɓiɗɗo Koto Dia on Belgique? Ko min non. Ko an non? Oumar Dramé. E neene an. E bobo ran ɗum ko an ni. O jaaraama neene. Iyo. Naalaa toon. Jam tun? Naalaa ga? Ko an to wonnoɗaa neene an? Anndi min ko Europe toon tun mi woni. E bobo ran ɗum. Yaw, sade ma, sade ma, sade ma. E albarka, mi weltike moƴƴa. Aw, on jaaraama neene. Allah okku on baraaji. Min kadi mi weltike moƴƴa. Awa, awa. Wallahi. On jaaraama. Min kadi mi weltike moƴƴa. Awa, on jaaraama. Awa. Eyi, on jaaraama. On jaaraama. Merci way petit. Awa, jooni wone ka suudu. Innde nden de konno? Hoto non? Min ko Ismaïla Diallo. Ismaël Diallo. Ouais. Vraiment, vraiment, c'est gentil. Alaa problème. Merci beaucoup, merci. Alaa problème. Oh, ok, après, yiida, hein? Alaa problème. Merci, neene. Ah. Bobo rando. Sade ma, sade ma, sade ma, sade ma. Sade ma. Wona hannde no wooduno, ala, wona hannde no wooduno, ala, ala men ka suudu, bobo rando. Ene, o nani ko Farba maaki kon. Wattangol yila e fayɓe men ɓen. Fii fijingol ngol ko nder cuuɗi. Na ɓen fayɓe ɓen ko duɗal, parce que kala mo ɓe naniri no fijina ko nder cuuɗi ga, hay heɓi problème. Wattani yila ko ɓe maaki ɗum kon. Fayɓe ɓen, so ɓe fijini, ɓe bonay, hara ɓe janngoyta ko duɗal. Ko ɓe yahata janngo ko ɓurta nafude edi ko ɓe fijinta ko. Ko ɓe watta yila ɗum moƴƴa non. Ko ɓe maaki ko wattani yila ko konngol maɓɓe ɗo moƴƴa non. Respecten konngol maɓɓe ngol. Fii ko diwal men ɗo. Ko nasuru men non fii fayɓe men ɓen. Fii ta fayɓe ɓen bonire. Yaay, on jaaraama. On barkeejo. Jam tun. Ari. Adde jullere nden, ndaara ɗo. Ah, ok. Adde mi ƴetta leydi. Ɓanndu no? Ay, alhamdulillah, yaay. On tigi ɗaanike e jam? Eh, weltaare ko haawa ɗo. Iyo ne. Ah, weltaare, weltaare ko haawa ɗo. Weltaare ko haawa ɗo, Moodi. Baaɓe maayo. Hiɓe jam? Awa. E, yaay. Na. Ɗo nganndi, hannde ka fewni ɗo. On tigi hay si alaa ko courant. Kono on tigi no yiɗi argol ka wonɗon ɗo. Kono problème on, argol ga haray no sattani on tigi moƴƴa, ko sabu ɗum ɗo waɗi mi tawi ngal yo mi forsu, mi ara. Ɓay aɗa anndi hay baaben am, ɓe anndaani ni ko gaa mi woni. Anndi? Mais jaaja non on non kam mi haalano mo min ni kuttu ke kuttu. Inchallah mi hewtay ga. Wonen hay si ko balɗe 10 on tigi fowto. Donc ɗum hewtini lan ga. Aray. On anndi ko non. A jaaraama. Allah hokke baraaji ɗi. Allahumma amin. Ko iwɗaa ka saare ko ngarɗaa ka fulawaa ga kadi. Naam. Ɓeyda okkugol ma hakkil. Ko goonga. A ɗaɓɓiti haa a yii yaaya ma ko woni ɗon. Naam. Metteende arata ɗum hakkunde ma e mawɓe ma ɓe. Dey. Jaaraama. Man noon ɗo yaaye, konto a aranano ma. Canɗi ɗin, ɗum no woɗɗitii ga? Ye, canɗi ɗin no woɗɗitii ga seeɗa. Canɗi ɗin no woɗɗitii kono mi yiɗaa yaha ka caangol toon, koɗo ɗumannaaki toon, fijirtaake. Ne. Canɗi ɗin sa yahay toon, a lanndoto lan. Ah, ne. Oɗo ngon ɗo ɗon no yaaji seeɗa ka yaay? Eh, oɗo ngon ɗo no yaaji, hingo ɗo haa dow ga, haa ley ga. Menen kay meɗen ka fulawaa de, kono yettude Allah. Ɗum ɗon ayne ayata ga ɗuma. Ɗuma. Kono noon de tawi ɗuma honno? Ɗa anndi ka ko wiya ɗuma? Oh, ya, mi wala to woni, mbawi lan anndi, mi faala on tooñude, ɓay mi yaltaali taw, mi faala ɗo jindugol gokkun. Ayo, awa sa jinda, min min dinte paykun jindi ɗo. Koɗo jindata ga dey. He. Ay, sariyaaji ga de, yaay, non no waddi. On tigi sari kamun nayo jindu. On tigi jinda, kono ɓay na ga janduɗa. Wona ga janduɗa. Kono noon, mi ar noon ko fiya mi anndu ga, mi annda canɗi ɗin, mi annda burureeji ɗin. On anndi aray no foti. On tigi ka saara toon yiyata sifa ɗi piiji, yaay. Yiyata sifa. Alaa toon goy. A yiyay goɗɗum, goɗɗum alaa toon. Voilà. Nay jam. Eh, na. Baaba, an a anndaa ko fewndi e ndi leydi? Ah, mi anndaa de. Honno fewndi e majji? He, menen, ɓe holli men ga de sifa ɗum wattetaake. Eh, sifa honno? Sifa ɗum ko ɓorniɗaa ɗo, nde ɓornande ɗo. Ɓe holli men ɗum fijirtaake ga. Ɗum. Ɓay noon ko jaajan soodanimi, ko jaajan soodanimi o ko mi ɓorno. He, diwo. Si ɓe hiidiima e ɗum, ka saare ɗo, ko mi nani no yewti e ɗo kon. Wallahi, moƴƴata. On faalama sattinde, ɓayle ko jaajan soodi Na sattingol, ko mi wolante ko sa jaɓay. Ɓe wii si ɓe fotti e goɗɗo no ɓorni sifa ɗum ka leydi amen ɗo, ɓe hirsay on tigi. Jinaa kadi no toŋa. Jooni noon ko ko ɓorniɗaa ɗo, hay mo hi'umaa tun faalete ma. An o mo mi yi'i. Ɓay ko on yeeyay hoore mon jooni. Kono noon, a yi'ay. E min le ko jaajan soodani mi o ko mi wat. Eyo ne. Mi hendotaako ɗan ndiyan. On ɓe fayɓe ooti wolay haa ronka. Aleykum salam. Jaaraama lanɗo. Kori ko jam? Ko naatana. Naam. Ko fii nde yewtere nde holluɗon ñeñande. Jamaa on jaɓaari nde. Allahu akbar. Ah! Ɓe jaɓaari nde few. Wona on no? Jooni on holluno ñeñande ɗa. Naam. Wondema naamuuji ɗin accitaama. Tigi le. Kono no mi hi'iri non, accitaaka. Accitaaka fes. E yawre nden ko ɗo ari haaɗi. Ɗum ɗo woni yawre e nder diiwal ngal. A jaaraama, mi weltike moƴƴa. Ko sigu mon duwa ɗaɓɓeede e saare nde. Sigu mon duwa wonde takko am. Ko sigu mon duwa tambitaade misin nden. Mi weltike moƴƴa. Naam. Wonti ɓe ari mi wolani on min kadi, ɓay naa mi fenoowo. Naam. Ko ɗum. A jaaraama. Mi weltike. A waawi yawde. On jaaraama. On jaaraama. Feƴƴay ɗo non innay lumbo. Ha? Innay lumbo. Meɗen lootaade, meɗen ɓorti. Kono woni ɗum? Mi nanaali ko wollo. Faamaali moƴƴa ko wolɗon. Mi inni mo feƴƴay ɗo wiyay lumbooɓe. Lumbooɓe? Ii. Ah, ɗum ɗon kadi, kono woni ɗum ɗon? Hono woni ɗum ɗon? Si fiya han ka ni, si goɗɗo no ko caango, si no ɓorti, no lootaade, on wiyay lumbooɓe, hara on tigi dette conci ɓorno, annda joom mum no feƴƴude. Ah, ok, ok. Mi annda. Ah, muññe fi Allah na? Awa, gasi. Yafeede, ha? Awa, mi yafete. Ay. Jaaja. Naam. Ayan ya caabi. Mi haalaniima haa mi ronki. Ya accu wongol ko caangol haa futuro heewa. Si a accaali, ko faalaɗaa kon a heɓay ton. Mi haalaniima ɗum. E jaaja, min kadi naa mi. Wiyaade wo anndi tawi ñiɓɓi si mi yiita. Jooni noon si woni alaa sara heewi, ko ɗum naɓata ma ton? E jaaja. Jaaja yo habbi taw. En heɓi koɗo ko diiwal ɗo. Honɗum? Koɗo. E, hari mi anndaali de, min mi yaalɗo koɗo. E jaaja, hannde de min mi yii sagata lumbi ko caango. Haa hannde hari mi meeɗaa mo yiidude ko diiwal men. Hay mi lannaali wolde min ni yacciyagol ko caangol ka. Na hay mi lannaali haalde. E, awa jaaja. Oɗon ɗo koɗo mi meeɗaa mo yiidude ɗo ko hannde woni première fois makko. Hay seeɗa men haɓa ko caangol. O ari o hay o innaali lumboowo. O ari tawi miɗo ɓorti miɗo lootaade. O feƴƴi tun. Hay o innaali lumboowo. Seeɗa men haɓa. Oɗon ɗo mi woowaama en tout cas yiwde ko mi diiwal ɗo. Ay on ɗon, min mi anndaa on ɗon. Jooni ko watta ƴetti conci ɗin miila. Nani? Yawro no weli kono yawtaare wela. Naamu Alfaa Jon, kori jam. Mi anndi yimɓe ɓen salike ko mo wi kon. Kono inchallah, min ndaaray. O jamaanu metti wowde faaminde. Farba. Naam, Alfaa Jon. Hannde ɓe yuɓɓitete an on. Na wonde muuseendi. Allahu akbar. Yo Allah hayfinan en. Ah, Farba, mi faalano ka, mi faalano ka, faalano ka sonjude jamaa o. Kono tawi ɓay tun ɓe wii wonaa ɗum, a wona seede an. Mi wona e tawaaɗo. Inchallah, en tooñataa bajjuru. Ɗum miɗo anndi ɗum, Alfaa Jon. Tooñe alaa ka meɗen. Wallaay, bii laamiɗo. E rewna sariya on hoore yimɓe ɓen. Kala bonnuɗo. Ɓay en anndi jooni ko hoore tewaare ɓe woni. Ko sago mo. Nder diwal ɗo, min diwal an ngal, diwal goo nanata diwal an ngal no jiiɓita. Wallahi. Sariya l'islam no sakka. Allah dandi en ɗum ɗo. Ayyo. E, Farba. Naam. Ko mi wolante. Eyyo. Anndina jamaanu tun ɓe memmini tana. Mi sikki ɗa anndi fitaare nden. Fitaare honde e muɗum? Fitaare nden ka gaɗo boowun dow ɗo. Nde nde memetaake to. Ah, Farba. Ɓay woni tun jama o nanaali. Inchallah. Kala bonnuɗo ko beni hewta ɗum. Eyyo. Hara to hultano jama on fof. Ɓe annda ɗum ka nder diwal ɗo. Eyyo.